الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. halki ben artuɓe on laatuki maɓɓe to ni tedduɗo wucci har maɓɓe ɓe ɗala ɗum liman wolwide de ko larani haala mbar hoore en ɗo ha nokkure men ɗo en ɗo mbaɗa fitinaji ha ñalomaje saliɗe ɗo wala nde hirata ni koyna en nana ɓe nasti ɓe mbari goɗɗo ɓe itti ɗum yonki kadi liman holli wato tilmugo neɗɗaku goɗɗo ha islama liman holli bo wato ɗede ko islama holli kitaji ɗi islama waɗi ha ko larani haala hande mbargo hoore kadi ɗo man ɗo en nani ko ɗuuɗa holli ni wato jawmirawo yafata goɗɗo mo mbari goɗɗo ɓe anniya ɗo ka ɗum wato masibo man mawni ha ɓuuri sembe kadi en waɗi bo do'a jawmirawo ittan en masibo man ɓawa ɗon liman wolwi khutba mako dede ko larani aynugo dede kala ko goɗɗo halfitina fuu kadi koɓe hokkima a kalifa hunde se a jogayde be amana goɗɗo mara amana ha yakeji mum fuu liman wolwi dede ko larani yimɓe ɓe halfitina wato jawle lesdi dole ɓe joga jawle man be amana ngam ha liman yetti o wolwi annabijo muhammad sallallah sallam o wiyata kadi ko ɗum da fatima ɓi mouhammad on wujji o ta'anno juuɗe muɗum holli wato dole adilaku wona islama ɗo on liman famtini min ha dede khutba mako koɗo sala ha nokkure amin fitinaji ɗi min gontiri jonta ɗo miɗo yela ko yalɗiɗi haɗo pat nani e bo mo waray bo minin warɓe min nani to min hoti min yaha min matina ɓe
gawdere ɓawo ñalowmare julde ñalowmare tokkande nde wato ɓe waɗan kilisa man ɗo ɗum laamiɗo wurtijan hande be fadamma en muɗum ɓe fuu ɓe waɗa pucci ɓe yaha hande ɓe tara nder wuuro laamiɗo larta nder wuuro fuu ɓe dow puccu ɓe lora ɓe warta ɓe wara ɓe samna kadi en ɗo andi dedei ko larani kilisa kam ɗum kanjum on hande wato hunde pucciɗo kanji woni wato kuje ɗi ɓe waɗirtano kono ha dedei ko larani yakeji diina ɓoyma kaɗɗo ko ɗum lamlamɓe diina man kanjum on Allah halfitini ɓe ɓeɗo jogui al'ada man banni gam ɓe yeytina gargajiya men ha tum.
السلام عليكم يا رجالي لكم ولامنا من وانتوا ويت الله ويت النبي الله ويت gouverneur ko préfet be sous-préfet tawaɓe ha refi kala tawaɓe pat o yetti ɗum o wi bo mi andina men hawti en juuɗe naafi jam allah so wonnon mawni allah ɓeddidardidal bani allah hawti on bani kullum mi naafa jam min andata maɗum kadi ɓe hawtere pat o yetti ɗum ɓe hawre waɗidi e jam ɓe sankabo jam allah so wonnon mawni allah mi andata maɗum منا رشدا اللهم نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم يسر لنا أمورنا والسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون Aduli jamna na baba ya to, atum ki jamna baba lamdo ya to, kargada falla ni jona baba ya to, na gode ade adamawa ale amigona dane go mukamu gode wai kai baba ya to, kargada falla baba ya to, kargada falla ni jamna baba ya to, ni jamna baba ya to, ni jamna baba ya to, rogo to warbe baba ya to, adamawa be lamdo